Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla mone ruɓindu jaydeli moɗon weltare min dañi huccude mon oɗo subaka altine hannde caggal nde min jogui balɗe ɗiɗi amin kuccodirane mon ko yewede tan min dañi hen ɗum noon amin cikki tan goto fo ɓenni weekend belɗo deƴɗo ɗum noon ko arande mon tan ko ɓuuri tengtude ruɓindu jaydeli moɗon no subaka fo e bani mon debbo Aissata Ndiaye no wonde e banum gorko Moussa Niang Almoudou Amadou Moussa ko noon tigi Almoudou Amadou Moussa a wiyen ɓenni balɗe ɗiɗi o asde ɗo arde ɗe kuttidire mabɓe woni yewen no fewi sikki ala humpiddeɓe ko hunde nde ganduɗa ko ɓuural tigi e enen ko ɓuural tigi kono kadi e galle o Pindi TV nde won noon fulɓe en batti haqqille no fewi en calmini donc yiɗɓe Pindi TV tawateɓe nder ebbo leydi kala en mbiɓe altine moƴƴo malaɗa e mabɓe noon tigi ko ɓuuri tengtude hannde ko noon tigi e nder jaydeji leydi Sénégal kamɓe fof ɓe gaari e natal on halif général mo Touba woni halif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké gonɗa kay konguiɗi suuti alhaali dande lawol ko amma ɗum ko kay sen jeeyi jeynenkoɓe leydi Sénégal gaari e oɗon damal Kajoor Idrissa Seck mo gonɗa kay konguiɗi ganduɗa e oɗon faade oɗon fannu dawru golla ɓe garti ha joni e équipe nationale Sénégal mo ganduɗa waɗi décroché qualification mum CAN 2022 Aissata Ndiaye ɗum ne ɓuuri jojude e jayde leydi Sénégal o subaka noon tigui jayde las uddita damal jayde las uddita damal gonɗa kay ko ari koye kongi oɗon halif général tedduɗo mo gonɗa kay suuti kongi faade ɗen ɗanlenda lawol so wiide kay ɓen taalibeji yo goppu yo memnu kay kaɗon haala leydi walla mbiyen yo memnu on alhaali leydi kanko Serigne Mountakha gonɗa kay o heddani haydara e ganduɗa kay nde suuti kongi faade nguɗon ɗeɗon ɗanlenda lawol o hollitiɓe ko wartade tigui woni oɗon alhaali ha joni ɗanlende ndewa lawol enen jokki e nder hello mabɓe ɗiɗaɓo kamɓe jeynenkoɓe las ɓe gaari e kaɗon laana yuko ganduɗa to île mo wiyete ko bon 5 to gonɗa kay koye commune mo Touba Koutanga ummi kaɗon noon waɗi ki wasɓi hen pittali mumen e wiide jeynenkoɓe las ɓe garti ha joni Idrissa Seck mo ganduɗa kay waɗi évoqué statut du chef de position mo ganduɗa kay ardade landaji ganduɗa ko ɓeɗon tigui walla mbiyen ko lundiɓe leydi Sénégal ɗum ne tawe nder hello mabɓe tataɓo kamɓe jeynenkoɓe las Aissata Ndiaye ko ɗum wonno koɓe gaddi e oɗo subaka kamɓe walas jeyde enquête ko addi jayde enquête wi ko Serigne Mountakha dino ko caliɗo ɗenon ɗanle ndewan lawol e ganduɗa kay ko pitali ɓesgu leydi Sénégal jokkiɗi keddade e ɗeɗo maaje kadde halif général des Mourides noon hokki ndigal e wiide kay hay goto tigui woto wonta ganduɗa kay ƴettude kaɗon laana saabu woni sababu o noon ministére makko walla ñañere makko ko wuuro woto e ndeɗon falde kay ganduɗa kay waɗi nogas mayɓe e nder wuuro ngoɗon woto wasɓe pittali mumen taw kay koye ɗeɗo ɗanle ndewan lawol o tude Mouride c'est tragique ɓe ganduɗa kay o hollitiɓe yoɓe gartir haqqillaji mabɓe no fewi kono yaade e ɗeɗo ɗanle ndewan lawol walla yaade ɗeɗo laaɗe woni hunde tigui harmude walla hunde tigui nde ganduɗa o yonnani ɗum kanko Serigne Mountakha Bassirou ha joni noon alhaali ɗanle ndewan lawol ene wayno jeynenkoɓe enquête loski e wiide mabɓe o nouveau drame ganduɗa kay ko o accident musɗo tigui waɗi e ngoɗon maayo kadi ɗe ɗeɗon ɗanle walla mbiyen e ɗeɗon laaɗe ganduɗa kay ko joyo mbasi pittali mumen ɗum de natal ngal ɗon e nder hello mabɓe tataɓo ko kaɗon laana tigui tawere hen explosion e wiide mabɓe noon kaɗon laana Aissata Ndiaye ko huuɓi tigui e nder ndiyam he yo waɗi ko ganduɗa ko e nder ndiyam he kono ɓeɗon kaɗon laana duñirno ko to e diwan mo Mbour wiite to wiite Fimela ɗum woni sababu noon joyo mbasi en fitali mum e limore kamɓe ɓe limi walla mbiyen e losko jeynenkoɓe enquête mbaɗi walla mbiyen no loski ganduɗa ha joni yiteɗo ko natal Idrissa Seck e hoorejo leydi Macky Sall e nder hello mabɓe jeeɗiɗo e wiidema Macky cherche à rassembler la famille libérale ɓe ganduɗa ɓen tigui ko lundinoɓe walla ɓen tigui ko serninoɓe galano e makko Aissata Ndiaye hoore leydi ndi yiiɗi ko renti ɗum gam waɗa mouvance présidentielle moƴo jeyde Vox Populi rewi hen Vox Populi wi ko Barça walla Barça que c'est haram iko kongi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké halif général des Mourides ɗum ne tawi nder hello mabɓe tataɓo e wiide Serigne Mountakha c'est un suicide de s'adonner à de telles pratiques manam kay ko wattade wadde ɗeɗo gueɗe ganduɗa ƴettu laana yidde kay yaaru ɗum Espagne e wiide makko kanko Serigne Mountakha Bassirou ko wartade tigui saabu noon addi haala ka walla mbiyen addi oɗon alhaali ha kanko joɗojo ten discours ko yimɓe nogas ganduɗa koye ɓen taalibeji makko o canki e nder wuuro woro taw kay jooɗi koye ɗeɗon laaɗe e yidde yaade Espagne ganduɗa kay ko ɗiɗon kongi saabi o suuti ɗum ha joni noon natal makko ne tawi hen ko sunare tigui faade fanniokoɓe e coftal ɓalle leydi Sénégal natal Balla Gaye o mo ganduɗa kay ko kañum yalti aduna e ñalawma hanki o ɗum ne tawe e nder hello mabɓe jeeɗe ɓiijo ha joni noon kongi hakkude Idrissa Seck e président Macky Sall ɗum ene tawe e nder hello mabɓe jeeɗe kamɓe jeynenkoɓe ɓe ganduɗa ko Vox Populi jayde guendiri Le Soleil ko addi jayde guendiri Le Soleil ari koye natal makko kanko damal Kajoor on gardinoɗo landa rewmi ha joni kadi aɗa wawi wiidemo on kesso gardiɗo golor conseil économique social et environnemental on paami tigui
ko Idrissa Seck ha joni noon ko ganduɗa nous avons retrouvé notre complicité ɓe ganduɗa mi jiiri tigui toɓe mbaynodirno walla mbiyanna guerte guirtete koto gawno hakkude makko président Macky Sall o wi la catégorie infime qui estime que ces retrouvailles n'aurait jamais dû avoir lieu o wi noon ko hol yimɓe ɓe ganduɗa ene cikkuno walla mbiya yidde mumen wonno o wasa tawtodirde e président Macky Sall gam kayya wasde gollodirde mum o wi noon ɓeɗon ko intérêt mumen kono wona intérêt fayde leydi Sénégal saabu kanko e hoore leydi Macky Sall soɓe jaggodiri ko liggade Sénégal tigui woni ganduɗa ko o fartangue walla mbiyanna woni ko ganduɗa woni anni e mabɓe ɗum woni Konngui Idrissa Seck tawete e nder jayde guendirde e oɗo subaka ɗum tawi nder hello mabɓe ɗiɗaɓa kono e nder goon hello ɗiɗaɓa kay ɓe gaari e natal on hoore leydi Macky Sall Aissata Ndiaye e relation mo ganduɗa ko hakkude leydi Sénégal e ndi Mali ɗum ne tawe ha joni e nder ngoɗon hello ɗiɗaɓo ɓe gatti Konngui Serigne Mountaha e wiide braver l'océan jusqu'à y périr c'est un suicide o nagtima e ngol ɗon konngol no fewi gam kay yaade ɗeɗo ɗan lawol yaade ɗeɗon laaɗe Aissata Ndiaye fitani mum heddo e lawol gonɗa kay o holliti ko wartade tigui ɗum koye hello sappo ndeɗo jayde guendir lo so jayde quotidien le quotidien jayde quotidien le quotidien ari koye ɗiɗon Konngui Idrissa Seck wiide makko Macky m'a demandé de laisser tout tomber ganduɗa koye alhaali hakkude makko e Nafissatou Diop Cissé ganduɗa kay o yehino toon tigui gam kay juuriya ɗum walla mbiyanna duwoniya ɗum ko Konngui tigui ɗi suuti statut de chef de l'opposition ganduɗa kay Konngui ɗi ganduɗa kalɗen ɗi wonde yidde ardade landaji ardade landa oɗon hoore lindi mouvance présidentielle gam kay statut oɗon iwe e hoore makko kanko Idrissa Seck natal makko tigui wondude e ngoɗon hello joyaɓo jaydenkoɓe enquête garti tigui koye makko ɓe garti ha joni en wowirno walla le quotidien ne wowirno kala e altine lelondidema Madiambal Diagne les éditos ɗum ne tawi le futur secret a Diamniadio holko anniyi walla mbiyen janggo e Diamniadio battane mum ɗum ne tawi nder hello mabɓe tataɓo no wowirno kanko tiri joom ndeɗo jayde le quotidien Madiambal Diagne o windi e on alhaali gonka walla mbiyen holno to Diamniadio dumtoyto walla holto dumto ɓe gatti noon e ɓeɗon awoɓe Aissata Ndiaye ɓe ganduɗa hayso hande gawi donki dañde liɗɗi walla mbiyenna hayso jeehi ganduɗa ko ɗeɗon laaɗe gartirta liɗɗi hay seeɗa ɗum noon ko goƴo mabɓe walla mbiyen ko gonka mabɓe tawete tigui e nder hello sappo e goho ndeɗo jayde le quotidien ɓe gatti e on crise mo ganduɗa nen to e campagne sucrière sénégalaise woni CSS usine mo ganduɗa waɗata tigui ko o sukara gonnoto to lisa ene woni tigui e caɗele mawɗe oɗo saaha ɗum ne koye hello mabɓe jeenaɓijo kamɓe jeynenkoɓe quotidien le quotidien jayde libération ko addi libération il ne parle pas pour le Sénégal ɗi ko Konngui Idrissa Seck e wiide makko ɓeɗon tigui les détracteurs des retrouvailles dans le Macky ɓe ganduɗa ko yimɓe jiiɗano o fotite Macky Sall ganduɗa kay kaldani gam kay ɓamtare leydi ndi mais kaldata kay ko intérêt mumen saabu yantudemo e président Macky Sall wonta tigui moƴƴere walla mbiyenna wonta tigui hunde moƴƴere faade mumen ko kanko wi noon kanko Idrissa Seck cette catégorie parle pour elle-même et pour ses intérêts o wi ko intérêt yimɓe rek saabi haɓe ciwtiɗen Konngui Aissata Ndiaye ɓe garti e diwan mo Kajo Kébémer ɓe ganduɗa kay wasrama ganduɗa ko capantati e jeegomo e ɓesgu mum o wasɓe pital mumen e ɗeɗon laaɗe e ɗeɗon ɗanle ndewan lawol ɗum koye hello mabɓe nayaɓo e wiide mabɓe noon Konngui Serigne Mountaha ne tawi hen joni o wi ko ɗum noon yo gasa kono kadi oɗon hoorejo super étoile nalanke gana Youssou Madjiguène Ndour Konngui makko tawen o wi voyager wi prendre une pirogue non ko ɗum ko Konngui makko ɗannade ene moƴƴi kono kay ƴettude laana kanko kay o salima loppete kanko o Youssou Madjiguène Ndour Futur Média l'Observateur Futur Média l'Observateur atti e ɓeɗon noon ganduɗa kay ko worɓe walla mbiyenna ko fanniyankoɓe dawrugol ganaɓe leydi Sénégal heftini no fewi ene wayno ko Mamadou Lamine Loum wondude Mama Dior Boy wondude kay on Abibou Soumaré Souleymane Ndéné Ndiaye ɓen tigui mennoɓe ardade ɓe ganduɗa kay ko oɗon poste premier ministre le secret de la nouvelle vie des ex PM holko gurdamaɓe holkoɓe gurte oɗon saaha oɗo saaha mo gonɗen holko wonti gurdamaɓe hande ko ɗum ɗon tigui jeynenkoɓe Futur Média ɓe loksi ha ƴeewi andude honko woni hen walla ƴeewi andude tigui hol gurdamaɓe oɗo saaha ɗum ko hello mabɓe nayɓo e joeɓo e ndeɗon jayde ganduɗa ko l'Observateur ɓe gatti ha joni e oɗon Halifa Babacar Sall les dessous d'une agitation politique holɗum ko saabi deƴƴere makko junde yaltudemo tigui e wiide mabɓe kamɓe jeynenkoɓe e l'Observateur ce que le maire de Dakar prépare contre le pouvoir l'ex-maire de Dakar holko fewjata faade
e ganduɗa ko laamu leydi Sénégal ɗum ne tawi nder hello mabɓe tatabo kamɓe jeynenkoɓe e Futurs Médias ɓe garti ha joni e ganduɗa ko affaire de morse on récit mo ganduɗa kay ko ñawore oɗon no tigui suka debbo mo ganduɗa ko duuɓi sappo e joyyi tigui oɗon no cousin makko walla mbiyen no dendigo rewa makko ne waɗamo violé calvaire mo ganduɗa ko waɗi duré walla mbiyen no mette ɗe ganduɗa ma cuutima walla mbiyen Aissata Ndiaye ɓooyi kene ganduɗa ko duuɓi tati o wi ko kanko oɗon suka debbo oɗon tigui dendigo nde wattamo ɗeɗon golle kantodirɗe yetti tigui ko lohi fawi e nder ganduɗa walla dow daddude makko kanko tigui oɗon suka debbo to walata ɗum ne tawi nder ngoɗon hello ganduɗa ko sappo e goho nde jayde l'observateur jayde coftal ɓalli stade coftal ɓalli stade no wirani ko ɗon tigui uddata ɓe gati koye potetal hakkude leydi Guinée Bissau e ndi Sénégal ne ganduɗa kay ko potetal waɗi to hanki e wiyede noon Sadio offre le premier billet pour Cameroun 2022 ne ganduɗa ko baroɗe leydi Sénégal kañumen tigui guiɗi waɗe qualifié ganduɗa ko guelɗon kawguel wiyete ko Coupe d'Afrique des Nations ganduɗa kay saabi ɗum noon ko hanki lappude Guinée Bissau wiyete goto e ndiga marqué oɗon bi noon ko oɗon dismo leydi Sénégal kono gonɗo kadi dismo équipe mo Liverpool woni Sadio Mané gorko mo Bambali ko kanko tigui marqué oɗon bi en ganduɗa kay hay nde ɓe jalti e oɗon stade ɓesgu Guinée Bissau e ngu Sénégal tigui rewe makko ne mantamo Mané a fait vivre l'hôtel Seyba oɗon hôtel tigui moɓe gonno woni kay e ganduɗa ko rir kewɗo Aissata Ndiaye e nder oɗon hôtel ɓe gatti ha joni e gorko mo Brésil o wiyete ko Firmino sauve le Brésil et la première place ko sababude makko tigui e ganduɗa ko mondial 2022 e to éliminatoire ganduɗa ko Amérique du Sud ganduɗa ko kanko Firmino tigui waɗi sababu Brésil yalti e potital mum e ñalawma hanki o Aissata Ndiaye ɗum wonno ko tawete kele gadane jayndeji leydi Sénégal o suba noon tigui Moussa Niang ko noon mbatten e eɓɓore men wonde pawen noon taɓande to ganduɗa woni diwan mo Grand Yoff toon to Grand Yoff noon e weekend oɗo ɓe ganduɗa kamɓe goni sehilaɓe Daouda Dia walla mbiyen goomu wiyetengo les amis de mouvement des amis de Daouda Dia ɓe jeehino toon noon gam tan nawde balle ɗeɗon balle noon fayi koye école aji sabune anda école aji oɗo saaha udditi te noon e oɗo saaha mo leydi ndi tolni saka noon aɗo rafi oɗo nawi ɗum woni rafi coronavirus ɗum noon woni ko ganduɗa yete ɓe jeehi toon to diwan mo Grand Yoff ɓe nawi toon ɗeɗon balle ɗen balle noon fayi koye sukaɓe ganduɗa ko janggoyoɓe fotɓe yaade école ɓe totti ɗumen kala ko ganduɗa aɓe poti hutorade ɗum e école ɗum ko woni sac ɗum ko woni kayeji e biguji ko way noon ɗum noon ma wallit no feewi bandiraɓe walla mbiyen yummiraɓe ɓaɓan galleji en e yumman galleji en ɓe ganduɗa oɗo saaha ina dañi tampere yete nawde ni sukaɓe mumen école saka noon e sodande ɗumen fourniture scolaire ɗum noon kewno koɗo ganduɗa kañum woni yete cité Bastos 2 toon to diwan mo Grand Yoff en mbatta sona hettade gardiɗo nguɗon goomu ene wiye Maymouna Cissé araye banggal Pular so pari hen maɓe gar hen kadi e banggal tubankore en mbatta sona hettade mo e haalirde Samba Diop woni wasiyama sukaɓe sona wadde ɓe encouragé ɓeyduɓe kala joom ɓeyduɓeɓe darde mabɓe ɓuura tidde par ce que hande wasde janggo no muusi so tawi ngo wuuro ngo gonɗen ɗo min hande kalton ɗo hande simiɗo jangguno kala hunde mbiɗa wawi hebde mais ko ɓuuri kam tardinde ko wasde janggude wadde ya suko mo jiimi foof mo waɗa traine mo watte encouragé janggoya par ce que hande ko arta ko ɗo seeɗa mo janggani foof hay dara wonata en kadi yettare Allah kala ɗumin ɗon jangguɗo wawi darade miɗon mbawi darade ɗon ɗum ɗon noon ko Allah waɗanta ɗum neɗɗo kadi ko hakkille mais kamɓe miɗo ɓe ɓeyda encouragement encore miɗo ɓe ɓeyda darde pour ɓe mbawa janggude ɓe mballa yummiraɓe mabɓe e jibinaɓe mabɓe janggo. Nous avons une structure. Nous avons un pays qui est confronté à des difficultés. À l'image de notre parrain, Daouda Dia, nous avons pensé pouvoir faire ce geste pour soulager les populations, surtout jeunes, à pouvoir vraiment être en phase et pour pouvoir aller en paix et de manière très sereine à l'école. Donc c'est pour accompagner nos enfants et accompagner les populations avec qui nous évoluons, parce qu'on va vers les populations pour quérir leur voix aux différentes élections. On fait du social, on fait énormément d'activités, mais cette année on a priorisé en fait cette activité-là
c'est quoi? De donner des fournitures scolaires. Et kay nan ɗon en kettima ɓe ko wallidde walla mbiyen wadde poussé sukaɓe ha ɓuura yaade e école, ha ɓuura janngude, ha ɓuura yete nangude jangde mumen. Sabu en nani kanko Maimouna Cissé konngudi makko o wi ko yete sinno kanko hande o jangguinoma ande mo wawi wirtade ɗo ganduɗa amo tolni ɗum amo yetta Allah ni. Kono noon sinno ko sago makko tawa jangde makko o jangi walla o jokki jangde, ɗum noon saabi ɗo joni kala ko ganda eɓe mbawi wadde ɗum gam wallidde sukaɓe ha jangga keddo e école aji maɓe mbaɗɗum Moussa Niang. ɗum ɗon e ko balle gandane mbaɗi fayida de ɗo golle ɓe mbaɗi ko noon tigui wallude faade oɗon secteur éducatif ko hunde gandane mboyi ɗum haalda e sen jeeye saabu ala leydi o wawde ɓamtade en tant que jangde nde ala hen ala leydi wawde ɓamtade en tant que suwaɓe mbaɗaka inscrire à l'école wadde ko addi haaɓe nawe ɗiɗon école aji doole potani blanche uji waɗi ɓe ganduɗa holɓe yiɗɓe yaade ganduɗa kay ko ngala fartange walla mbiyen ngala doole no jaari hol yiɗɓe kadi ganduɗa nawde ɓuuɓumen taw ganduɗa ko poste uji potani wadde hay goto cuulel ngi ganduɗa yiiɗa joɗade gallaji cuulel gotel ene jogui droit so fof ɓe aduna ene jogui droit à l' éducation wadde ko ballal faade mabɓe ɓe jarama donc ene wiye nak yo wonko ñembete ganduɗa kay wonirne nder leydi Sénégal taw hay ganduɗa hay jinnaɗo goto dañata caɗele ganduɗa kay ko janggo e jaam nawde ɓiyum école kala mo nani ɓiyum école tan ko kañum weela wasa nawde ɓiyum école kono wona kay ko ganduɗa ko fourniture walla ɗiɗon affaire aji par ce que leyɗele kewɗe hande nani éducation ko gratuite donc hayso wonani gratuite balle mbaɗe ni ne wawi wonde ballal faade ganduɗa ko ɓeɗon jinnaɓe jangganoɓe noon tigui en tout cas so goto fof waɗi no les amis de Daouda Moussa Dia mbattani mbeɗe sikkitan ma woɗɓe ganduɗa ma tampere fawtude men hayso fof wawa hawridinede saabu kamɓe action ji mabɓe haɗani ɗo tan nde ganduɗa ete wonɓe galleji mumen ndiyam kepti ɗum koni ɓe darori koyɗe mabɓe kamɓe ɓeɗo e garditingo Maimouna Cissé ɓe nawi kadi balle maaro ɓe nawi diwlin ɓe nawi comci gam wallide haɗani tan Dakar ha Fouta ha banggue goɗɗo e goɗɗo ɗum ɗon ne koko ganduɗa goto fof so yimɓe wonɓe caggal muɗum ine nanguinira ɗum ni ma won ko ganduɗa ine waɗa fayida kono kadi ma hollit liggey mo ganduɗa e liggey mo ganduɗa aɓe nangana ɗum e neɗɗo moɓe gondi o saabu yete waddude junggo e fandu ala ko bonnata sona kone fewda wadde action ji mbaɗi ni ko ɗi ganduɗa yete ko action ji bawɗi tan yete yonnede saabu ko action ji joɗɗi ɗi ganduɗa yete goto fof so waɗi ɗum tan ma wot ko ustani e baban galleji en walla yuman galleji en ko heewi saabu sak hande sa jogori sodde ma mbaɗa copareje sa jogori sodde fourniture hande kadi ko copareje kono sa heeɓi ɗum ɗon ma wot goɗɗo banggue mon naati wiyede tan ballal ñande foof koko ganduɗa yeti ine waɗi fayida yoɓe jokku golle e ngal ɗo banggal kono ko Allah yoɓata kadi ɗum wonno komin gaddanoma ne Roɓindu Diaydeli moɗon ko tottude won Adi Diango so Allahu lamdo jaaɓi ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno nde wonduno e banum gorko Moussa Niang yo Allah waɗanen jaam banggal caméra o heɗanno en hen ko Samba heɗanno en hen hande ko Mansour Sow alias Thiat e wondude Amadou Touré maquillage o amin jarna hen Kumbis Babou Allah jarama on jarama